Assalamu alaikum guys, assalamu alaikum chers téléspectateurs de Télé Mbedda. Encore une fois en garti e émission meɗen Wuur Rap mo Momzo The King waɗanta moɗon kala e saha. Donc hannde en garti ɗo e deuxième émission meɗen e 2022. Donc en naati hitande hesere. Donc eɗen mboɗo wiya mon bonne heureuse année e dow inde Télé Mbedda. Yo Allah waɗan en hitande moƴƴere, hitande jam. Donc ene gasa wonde taw en jiɗino wadde ni gila e émission passé taw eɗen joguino problème technique. Donc hannde wi mon yo Allah waɗan en hitande moƴƴere en fait. Donc hannde eɗen ɗo en garti ɗo e PK pour waddude artiste uji meɗen gandanɗa hoore ma ɓe présentaki hannde e chaîne Hip Hop Mauritanie. Donc joni joni on jiiɓ. Donc e ɓeni ko Yakare Africa. Donc avant eɗen puɗɗo ko kamɓe goto foof salmina chers téléspectateurs. Assalamu alaikum. Yaw salam, lammi fa salam. Ko Momzo Yakar Africa woni ɗo. Ya. Yo, assalamu alaikum, assalamu alaikum, chers téléspectateurs. Donc, on calmina, on juurama. Yep, c'est Umzo from Yakare Africa. Big up. Donc, ne gasa won taw ko Umzo joni eɗen kokka Big Lisi. Yeah, what's up? Assalamu alaikum tout le monde. Assalamu alaikum chers téléspectateurs. On calmina, on juurama ko Yakare Africa, Mister 3G, Big Licid man. Donc ene gasa wonde taw ko ne mbinomi on joni ko Yakare Africa, yimɓe gandanɗa hoore ma ɓe présenterake hannde e chaîne Hip Hop Mauritanie. Donc ene gasa wonde taw oɗon keftiniɓe en fait. Donc yeɓoɓe Télé Mbedda eɗen mbiyaɓe yoɓe continue like ude e continue partage ude no ɓe mbaɗatno. Donc eɗen mbiyaɓe chapeau. Donc wona ɗum ɗon, pour namdade, pourquoi Yakare Africa? Yo, yo, jaajëf Momzo. Donc, pourquoi Yakare Africa? Donc, juste parce que on est des Africains. Donc, on est en Afrique aussi. Donc, pourquoi sukaɓe, pourquoi artiste uji, yimoɓe, nalankoɓe tout. Donc, en cas journaliste, cas rappeur, donc, Obama ko cadreur. Donc, pourquoi pas enen fof sen ndenti goto fof ɓe mbaɗi junngo e fawnde, goto fof liggima pour Afrique ɓamto. Pourquoi Afrique ɓamtotako? Pourquoi aussi enen ken ɓiɓɓe Afrique naɓe, pourquoi en mbawa titorade Afrique men? Donc c'est ça, Yakar Africa, sa yi min créé ɗum, ko chaque jeune, kala jeune ko Yakar Africa quoi. Donc Yakar Africa, ça incarne tout le monde. Donc chaque jeune africain ko Ça veut dire ko heddaki e ma tan, walla wonani e mon tan, Yakar Africa pour Ça, Yakar Africa, minen créé ɗum, inniri ko amen Yakar Africa, mais juste inde nde haalata ko kala jeune africain ko Yakar Africa. Donc ko Afrique jakorɗen, Afrique aussi ko min foti yakorade. C'est ça. Mamzo, so mi namdimama, taade min namdimama pourquoi Yakar Africa? E Yakar Africa holno inde arde moɗon, en fait? Ba, Yakar Africa, mo instant mo créa nan waɗa duuɓi seeɗa, par ce que ko gila fuɗɗorde quoi. Nden wonno ko mino e Umzo gonno, avant Trina ara. E aussi ko ɗo e Nouakchott wonno. Amin jiɗi move o, amin jiɗi nadde hen, amin jiɗi engagé hen. Donc, vaut mieux ko min daña inde, min mbawa yettade en tant que min crew, min noddira Umzo e Mamzo. À la fin, min jooɗi, min jooɗi, min créé plusieurs inde, min créé ha heewi. Mais juste ko Yakar Africa o ɓuuri addude amin idée et puis ɗum addi Yakar. Ça veut dire ko onon gadi, wonde crew avant? Avant Tri, oui, ko minen. 3G, so mi namdima par exemple, est-ce que 3G ene rapponno avant Umzo e Mamzo, walla 3G koye mabɓe tan jokki? Non, Tri rappano quoi, juste gonnomi koye début de rek. Genre, minen fof gonduno five goto, ayi, lieu goto e side goto, babaɓe quoi, tu vois. Donc, à un moment, peut-être kamɓe gadi kam départ, min data fami quoi. Départ de, d'une façon underground, mata yimde e bedde nde walla rappude e bedde nde, tu vois, walla adade fii de maquette, dans sorte. Mais min kam, j'avais pas commencé quoi, mi fuɗɗino yidde ɗum ninde hen tan. Après, amin jogui grand amen goto, ɓe garmi mbiya min comme jiɗi wonde rappeur, il faut que mi rappa quoi. Après, o wi kam noon. Donc, so tawi ko ɗum ɗon. Donc, mi opparama mbaɗa an goto, mi rendinate grand men minen fof, mi rendinat mon onon fof, mbaɗon crew. Et puis, je sais que avec vous, ça va aller quoi. So ndenti mon mbaɗ vibes. On grand, so mi yiɗi mention a inde makko, amin ƴeewa, est-ce que min gandi mo sur le chaîne o, walla yimɓe ganda mo en fait? Non, non, o andaka no fewi, o andaka no fewi, ko old school, ancien rappeur tan won noon, wiye Gilles Flo Black. Donc, ko kanko, Baba Abnaji. Ko Baba Abnaji, kanko rendini Yakar Africa en fait, kanko créé oɗo link fof ha affaire aji wawi yettade to yetti ɗo quoi. Et puis o Baba ɓe walla ko e Nouakchott? Non, fof ko Baba, fof ko Baba. Fof ko Baba. E caggal ɗum, e Yakar Africa nde fuɗɗo e rap, en fait. E hol projet mo Yakar Africa adi wadde, en fait? Bon, Yakar Africa waɗi projet ji ha heewi, ha heewi, ha heewi. Parce que sa wi rap kam hankadi koɗɗa tan koye projet quoi. Ala dartade, c'est ça. Heddoro ko hunde fof e temps muɗum nde yonti nde fof ko nden tan yaltata quoi, c'est ça. Donc Yakar Africa eɗen mbawi wiide premier projet baɗɗo pas, bon, vraiment motive Yakar Africa. Donc hollini aussi vraiment Yakar Africa en jogui place e game o, e wawde vraiment jogade courage pour continuer tout, andude vraiment aɗa jogui place kadi yimɓe ɓe vraiment ene compte ma ko 2014. En min mbawi wiide ko min dappi ko fof, genre 2014 min ɓuuri yiide koye amen vraiment, e vraiment pour min nanngat walla min goppat. Parce que on woni confirmation. O woni confirmation, o woni confirmation min gandi vraiment amin jogui place e game o, won min jaltinno ɗon 10 titres min jaltinno. Donc nden Qu'est-ce qui m'arrive ko hen jeeya, yalti fin, première vidéo, première clip mo Yakar Africa adi wadde, Qu'est-ce qui m'arrive. Donc wonno koye genre oɗon projet. Donc finalement oɗon machallah waɗi hit et tout. Donc Yakar Africa heeɓi andede kam hay sinno ko seeɗa. Donc c'est ça, ainsi de suite, min marque les pas, les pas, les pas. Hamin mbaɗi aussi deuxième projet woni mixtape mo min mbanno, Reflet, Reflet Level 1. Donc alhamdulillah, ainsi de suite, Reflet Level 1 waɗi hit, waɗi ampleur un peu partout. En même temps, Yakar Africa yaltini single Love, single Love mo gandanɗa hoorema vraiment. Bon, beaucoup de gens ont kiffé, ayi, donc vraiment, waɗi hit partout, avec les snaps, avec tout, vraiment, waɗi hit, waɗi les revenus et tout. Donc récemment, min mbaɗi ɗum clip, donc ni yaare déjà 100 000 vues. Donc alhamdulillah, donc min ñaago yimɓe aussi yo mbustu, yo essaye vraiment, yo yetto 1 million de vues quoi, inchallah. Donc Momzo, en fait, question mo posat mami, e pourquoi e nder Yakar Africa, Momzo nan nder, mais pourquoi yimɓe ɓe ɓurani andude Momzo? Parce que yimɓe ɓe, sa wi Yakar Africa, hewɓe mbiyata ma ko Umzo Triji, en fait. Ouais, parce que ko Allah waɗi ɗum quoi, c'est ça. Ɗum ɗo hay nder football, ma wood rek ɓurɓe yaade hen, mais firtani ko ɓe ɗon ɓuri quoi. Parce que Momzo, pourquoi yimɓe ɓurani soynade mo, eneji ɓennuɗi e nder Yakar Africa? Parce que Yakar kam gila fuɗɗi ko trois membres wonno, gila Fouta. Avant même amin installé ɗo e nder Nouakchott, parce que minen min giɗi rappude ko Fouta. Ko aussi no min garanno ɗo nde, presque hay dara min tawani ɗo, ko minen kaɓa, min kaɓti ha min jetti ɗo, ha yimɓe fof mbawi heftinde amen ɗo e nder Nouakchott. Et puis juste ko minen tan. Bon, so yimɓe jiyani kam hen noon souvent, c'est parce que min instant gonɗum ko Nouadhibou, ko toon janggannomi. Minen amin jogui oɗon habitude quoi. Parce que so min goni goto ko Yakar, so min goni ɗiɗo ko Yakar, et aussi so min goni tato, minen tato fof ko Yakar. Donc firti liggade ko min liggotoɓe tan. Min continuat. Ça veut dire que jaaɗo fof nawrat inde nde. Eyyi, c'est ça. Liggade ko min liggotoɓe tan. Kala ligguiɗo liggonto ko Yakar Africa, o fof yadata, hay so goɗɗo ala hen noon. Parce que amin gowodiri, souvent ga amin jimda son, goto ara yima ɗum. Ko pourtant ko Yakar Africa fof yimi ɗum. Kadi so ari o présente o ko inde Yakar Africa. Et c'est pour cela, année ɓennuɗi yimɓe jiyan quand même, mais là actuellement, mbeɗen ɗo ko ɗo e Nouakchott installé avec membre uji am. Mais hankadi ko kaltu Yakar yiyami yiyata noon, inchallah. Ça veut dire que jamma e ñalawma to jiya, so daari fof a daroto quoi. Wallahi, c'est ça. Wiram foti hamin garta. Inchallah. Donc Big Licite, e en fait, jiɗmi namdade ma ko holto guittuɗa par exemple, holno arde ma wiide inde Big Licite en fait? Walla Yakare pourquoi ene représente Big Licite, Big Licite en fait? Yeah, Yakare représente ko Licite, Licite quoi. Walla Licite en fait. Yakare représente ko Licite, Licite, wona Big Licite. Big Licite ko titre son tan wonno, ya wona no inde quoi. Ko son tan, titre son wonno Big Licite. Mataw son yeehi, après waɗi ampleur. Donc yimɓe mbatti ɗum inde quoi. Big Licite, Big Licite. Mais ko titre son wonno. Indam min ko Triji quoi. Manda sa fami. Mais slogan Yakar ko Licite, Licite. Donc oɗon lucidité, gila min puɗɗo amin jaggi ɗum. C'est une chose positive, ko affaire goto positif mo artiste fotani hersude imposde, mo artiste fotani hersude naworde. Donc min puɗɗidima hen, min mawnidi hen, donc on préfère garder ça quoi. Ɗum woni Licite, Licite à chaque instant. Kala to nanɗa Yakar nana Licite, Licite quoi. Ko ɗum ɗon. Donc ene gasa wonde taw yimɓe ɓe ene mbiya par exemple, Licite, Licite o ummi koye koye son uji nganndanɗaa hoore ma, surtout titre mo ngenndirɗaa Big Lisita en fait. I wonno ko en gas wonta, wonno ko blème ma hakkunde ma e artiste uji goɗɗi walla hunde, et puis impose ɗa affaire o quoi, watti wonde Lisita Lisita en fait. Non, non, Lisita Lisita o ko minen fof, minen fof ndenndi ɗum. Wonaa min créé, wonaa min addi ɗum, ko minen fof ndenndi ɗum. Heddoro ko nden, no mbiɗa ni tan, ko ego trip, affaire de clash wonno no yaawi layde quoi, walla no yaawi jeyde. Peut-être kadi oɗon instant, minen fof, peut-être amin clashondiri, mais min ɓurno, peut-être min ɓurno waawde jaabaade won certaines konnguli. Min dasata faami quoi. Mais groupe fof mo njiiɗa ma waɗ kaɓeteeɗo quoi. Donc, ne gasa taw min ɓurno waawde jaabaade won certaines affaire aji. Donc, à chaque fois, miɗo clashondiri, mbeɗa jaabo woni konnguli. Kala nde njaabi mi nanna heen Lisita Lisita, mi mawnini innde amen nde, deuxième innde nde, Lisita Lisita o, haa yimɓe cikki peut-être ko min addi ɗum walla min créé ɗum, mais ko minen fof ndenndi affaire o quoi. On clash doganno hakkunde holɓe e holɓe? On clash de yaajini seeɗa. Yaajini seeɗa, c'était des comptes à rendre tan, c'est-à-dire que ko yimɓe renndunooɓe nokku, wonaa ngañgu ni, mbiyatmi tan ko yimɓe renndunooɓe nokku, mo fof ne yiilo place mum. Donc, c'était obligé ko mon fof essaye gardude ko jeyi ko, essaye yeeyde biyeeji mum, gagnade place mum. E oɗon combat aussi, hay so nawaani min won nokku, o haɗi min majjude d'une part quoi. On est resté dans le game. Après, c'est ça quoi, c'est des détails, affaire ɓe ɓenni quoi. C'est des détails, mais min mi woppaani ha jooni en fait. Parce que min ko mi nelaaɗo mi arɗo, ah. Donc, min jiiɗi ko affaire o, ko wuuro rap en fait. A faami? Ken wuurɓe rap en fait. Donc, ça veut dire ken wuurɓe rap, ken ɓooyɓe jooɗaade, et puis eɗen ƴeewa affaire uji ɓennuɗi, daaji nafruuji. Hannde mi heɓi accès, won yeeɓooɓe keɓaani accès pour namdaade, mais min accès yam o, mami, il faut mi rokka ɓe heen huunde quoi. Donc, on clash wonno ko hakkunde holɓe e holɓe en fait? On clash. Bon, min, nden c'est-à-dire que ne wanno, mi yiɗa sidde innde, franchement, mi yiɗano sidde innde, tu vois. Mais ko mi mbiyami ni ko affaire de bled wonno, affaire de wuro. Aɗa wawi sidde tan, après mbaɗa ɗum shout out goto tokos. Non, no wawi wonde kay. Whatever, heddoro ko temps wonno rek, tu vois. On instant wonno ko ne hewno yimɓe, parce que mbeɗa wawi wiide c'était toute une équipe contre une équipe. A faami, mais une équipe ɓurɗo hewde par rapport e équipe 11 partants quoi. Minen tan gonno une équipe contre équipe aji kewɗi. Aɗa faami quoi, ko tournoi wonno, min ngoni favori. Jooni, en fait, a haalani, mais min la, mami haal ɗum quoi. Donc, wonno ko hakkunde ma e Capti King. Donc, so mi juumaani, en fait. E so mi wiya ko onon ɓurno wonde visible uji, en fait, ko woni dow ko yimɓe njiyata. Bon, min e Capti King, mais wona haaɗaani e min e Capti King tan. Min e Capti King, après, waɗi woɓɓe kadi, heddoro ko jaabaaɓe tan, eɓe njaabaa. Mais ɗon ɓurno leerde quoi. Eyi, peut-être ko Kapi haali jaabimi ɗum quoi. Heddiiɓe min jaabaaki ɗumen. Ɗum haɗi ɗumen yaltude. Men hewno haalannooɓe, franchement. Mais Kapi, minen e Kapi kam, c'était un peu, way, nden ɗon won woodin ko kewi ɗon. Vu que haali Kapi, mi haala Kapi, mais Hol gadiiɗo haalde goɗɗo jaabi? Hol gadiiɗo clashde goɗɗo jaabi, en fait? Certainement ko kamɓe. Ko kamɓe wonno, bien sûr. Parce que minen min mbaɗi ko son, no wiyee Deux Demi. Umzo ko noon de. Son gooto min mbaɗno no wiyee Deux Demi. Deux Demi quoi, pour protéger haa jooni over men licite, licite. Après, caggal ɗum min nani 5 kilos, 10 kilos, ay, affaire aji ɗi ɗon quoi, ça piqué quoi. Donc mbimi ça peut pas passer, il faut que mi réplique quoi. Il faut min réplique. Après min mbaɗi affaire goɗɗo. Après léegi nden mbaɗmi ŋaayeyam. Après nanmi 20 kilos, mbaɗmi Big Licite. Yayri noon quoi. Après jooni woni miijaade, mami arti ma piina kam couplet ji mi heɗo quoi, en fait. Donc, Umzo, e an hoore ma, par exemple, e ɗiɗon clash uji walla ɗiɗon haaluuji, e holno njiiruɗa Yakar Africa, en fait? Bon, min, je dirais pas le contraire, puisque sa ƴeewi ko Tri haali ko aussi, donc, effectivement, ko ɗum ɗon quoi. Donc, aɗa anndi clash wona haine, wona hay dara, donc c'est juste, go fof ene yeeya biyeeji mum en fait quoi. Parce que yimɓe so ngon ndendi sahaa rek, genre, ko ɗum wurnata musique en fait. Ɗum wurnata rap quoi, surtout rap. Parce que en sohli ego trip, en sohli fof, en sohli des freestyle et tout. Donc vraiment pour go fof waawa yeeyde biyeeji mum. Donc, bon, je dis que ɗum ɗon fof so alano, Goto amen fof no wawno wasa yettade ɗon ni, no wawno découragé ade rap o, wasa yitade ɗon hoore mum et tout. Mais ɗum ɗon ko juste wona haydara, est ce que fami? Donc jam e salam, ayi. Donc ko après tout minen ndendi wuuro, ayi. Donc enen fof jiidi yumma e baaba, donc goto fof yiɗan goɗɗo ko jam, goto fof yiɗan goɗɗo ko avancement mum. Mais juste clash o ko ne welna hip hop o, ayi, public o, goto fof ma waɗ tiraillement et tout. Donc goto fof wawa yeeyde biyeji mum, goto fof wawa heɓde place mum, ayi. C'est ça quoi en fait, so ɓenni jam wooda quoi. Basta. Oui. Donc ko Mamzo yimɓe gartat en fait. E Mamzo, est ce que an on instant aɗa naati e ɗiɗon round uji walla holno? Ba ko ɗon gonnomi ɗin sahaji fof, gila affaire uji ɗi mbaɗanno, gila clash uji ɗi puɗɗi et tout ça. Mais ko juste rek keɓe siti ko parce que ko rap wonno. Minen ha joni amin clash ndir, mais e nder wuuro he somi poti amin calmodira presque ga kapi galle tanam e galle mabɓe, dame ɗe kuccodir. On fof jeyda wuuro quoi? Minen jeyda wuuro, ɗum ko koddigal. Ousmane kadi aussi ko gaynam intime parce que min gondi Nouadhibou ko heewi, minen jangguidi, minen mbaddi fof. Pourtant en oɗon meeɗano arde hakkude amen parce que aɓe gandi ko rap won noon, minen amin gandi ko rap won noon, mais c'est juste ko rap quoi. Mais doro ko clash wonno wayata souvent yimɓe pamata, cikkata so jomum en ne clash ndir tan en mbawi añodirde en ɗiɗon, mais en gona américain ji quoi. Ƴettiraki en bandiraɓe. Donc ko rap o, mo fof yo waɗ côté muɗum, booste côté muɗum, andan hoore mum, wonto dari ene tiiɗi, ene jogui doole, ko ɗum wawata nawde hunde yeeso par en wasa arde hen. Donc ha joni ko noon min mbaadi. Min kam komi américain, mboɗo jogui gonam, so neɗɗo clash émission am komi pello quoi. Donc ko kono ko wona ɗum ɗon. E est ce que caggal clash uji yiyaka public moɗon, surtout partie de wuuro to, est ce que yiyaka public o ne fecci et tout? Bon, ɗum kam mi wawa wiide noon quoi, parce que concert uji amen eɓe monta, minen aussi concert uji mabɓe amin monta. Firti wonko ɓe gaddanta amen, wonko min gaddanta ɓe. Mais heddo ko juste rek won ko wadde comparaison e souvent ne moƴƴi quoi. Yimɓe ɗiɗi ne mbadde ni comme blanche ni, hande ko ɓeɗo ɓuuri, janggo ko ɓe ga ɓuuri. Comme oɗo wi ni, ɗum ne wawi wurnude e affaire o e doole seeɗa, mais kam public amen e public mabɓe hayso ne waɗi différence, sikki wonata ko hedde 1% walla 2%. Donc Big Licite, donc avant eɗen ɓenna, après mi tottuma piyana kam hayso ko a cappella goto. A cappella, Mamzo, ɗin son uji ɓooyi nak, ɗin son uji ɓooyi quoi. Ɗin son uji ɓooyi, sona mi hokkuma refrain ji ɗi quoi. Addani ɗum refrain ji quoi, ɓe keɗo en fait. Eyyi, kañum mi sikki son Big Licite ma no ɓurno hen teskede. Certains koko donki famde, heddi kane namdo moni mino. Won hen koko donki famde kono gandi nama bandi ko mayno. Big, big, big. Eyyi, big, big, big. Eyyi, certains koko donki famde kono gandi nama hendi ko mino. Won hen koko donki famde kono gandi nama bandi ko mayno. Big, big, big. Eyyi, big, big, big Licite mano. Bon, noon wano quoi. Yeah. Donc affaire o, donc ɗum to yaade ɗum to. En fait. En tout cas, ɗin son uji moom, yeah. Donc ko wona ɗum ɗon, bref, sen diwi e yidde namdade holko woni relation mon e Zig Melo? Yeah, bon, ko actuellement min natti wonde Zig Melo quoi. Bon, amin e autoproduction. Donc bon, min kam ɗo nice quoi. To min goni toon 3 ans, mi liggodima e mabɓe. Bon, machallah, waɗi avancement et tout. Donc alhamdulillah, contrat o gasi. Donc actuellement kam ko autoproduction min goni quoi. Min gonani hay label goto, amin ɗo tranquille. Oui, c'est ça. Est-ce que contrat moɗon, est-ce que contrat o gasde puɗɗon yaade walla won blème moɗon avant on jaa? Non, contrat o presque gasino gila avant mixtape on yalta. Mais c'est juste min signo contrat ko pour 2 ans avec mixtape et quelques affaires quoi. Min nanni mixtape o, mais contrat o gasino. Mais caggal ɗum nde contrat o gasi, nde mixtape o yalti nde, ko min jaɓani renouvelle contrat o. Kadi vaut mieux ko minen kadi aussi min liggono koye amen, min ƴeewa ko min dañi, ko ɗum mbaɗmi choisir, min ƴetti koye amen, mbaɗi koye amen autoproduction. Mais kam min ngalda problème, même avec artiste uji maɓɓe kadi aussi min ngalda même problème, amin kalda ɗo saaha foof. Donc ko wona ɗum, est-ce que mixtape ene gasa wonde taw oɗon mixtape wonno ko mixtape guindiraɗo Reflet. Donc oɗon mixtape, temps nde jagguɗon date o nde, waɗi nde jagguɗon date ha mbiɗon oɗon lance, et puis finalement kadi reporté en fait. Covid, Covid. Ouais, nden c'était pour des mesures sanitaires, woni corona, woni nde instant nde min ƴettuno Arena Aka nde, il y avait une très bonne communication, boy. Ça frappait. Wonno koye mois de mars e le oto passé. Mois Mois de mars, 31 mars. Ouais, mois de mars wonno. Nden elle ko nden corona ari de. Nden corona ari. Franchement, ko affaire goto mo min préparano, amin puɗɗi wadde hen affaire aji. Min préparé sortie goto arana aka bof, corona ari, ko aduna o fof touche. Donc, wona minen tan, so woni minen tan wona mettere walla wona hunde. Donc, wi ko ñaw goto mo Allah addi, donc ala ko mbawɗen hen, ko alhamdulillah tout le temps. Après, min paadi ha on saaha ɓenni. Hedoro ko min keɓani doole mo min joguino pour wadde arana aka ɗe nde corona o bonni ɗum nde. Genre, on n'a pas trouvé aussi d'autres forces ɗe ganduɗa hoore ma min mbawi wattude ko foti noon. Min da saɗa faami quoi. Finalement, min ƴeewi stratégie goɗɗo rek, genre, on a préféré partager ça sur YouTube, comme ça yimɓe keɗo ɗum ni quoi. Mais nden idée o wonno ko yeyde ɗum quoi. Mais ene gasa wonde, nden nde mbiɗon oɗon lancer ɗum nde, après mbindon ko ɗon mbaɗa concert plus mixtape, mbaɗa plus mixtape, ene gasa wonde. Donc, pourquoi pas nde concert o annulé nde, pourquoi pas vente o continue? Bon, aɗa andi ko jiiɗa fof ko kaldigal et tout, kadi situation fof no yaari aussi a essayé annene, essayé abbade hen, essayé adoptade comme tout le monde quoi. Donc c'est ça. Donc ko wonno ko aussi ko gandanɗa hoore ma, bon, ko fawre Allah quoi. Ala ko mbawɗa hen et tout. Donc a muñat tan no yaari fof, kadi ko noon ko a ganda, kadi ko noon Allah hoddiriri et tout, kadi no yaari fof ganda ɗum woni ɓuran ma quoi, nanguira ɗum, ɗum woni ɓuran ma en fait. Donc c'est ça. Finalement, min préféran à chaque fois kandi min jiiɗi wadde, parce que concert o ɓurno wonde vibes quoi, parce que sa wi hande par exemple ko mixtape wonno, mais genre yeyirde ni tan par clé et tout, donc ne manque quoi, sans concert, sans haydara ɗum, genre, il est préférable ko mbaɗa ɗum e YouTube, dokka yimɓe rek ay gratuitement, c'est ça. Donc, et à l'avenir, projet ji garoji inchallah, wa min mbaɗoy ɗum. Bon, min préfère no tan vraiment pour so min pelti yeyde ɗum avec clé, wona concert en même temps, min joue show, yimɓe belto et tout, ay, nawor clé ji mumen, jiɗɗo sooda clé sooda, mo yiɗa sooda clé aussi arnat concert, ay, pour assister show et tout. Donc finalement, bon, min change des idées et tout. Donc, min ƴeewi rek, bon, woni meilleure idée on ko vraiment ko rokkidde projet o, comme ko noon yaari rek, noon Allah hoddiriri ɗum aussi. Donc, le meilleur reste à venir quoi, inchallah. Donc, Mamzo, temps de projet o, par exemple, concert o annuli, e on jagguino date, date o on kayti lance ɗum e oɗon date, et finalement ne lance nde, est-ce que a yiyani hen en fait, yarani foti yarude ni? Ouais, parce que premier projet gila affaire o fonno yaltude, nden min keɓino wadde communication mawɗo. En plus kadi oɗon instant taw hakkillaji kedno ko côté goto quoi. Mi anda sa faami instant covid gila ari nde rumtini hakkillaji yimɓe to kewi. Parce que ko début wonno, hay goto yimɓe cuwa wowde ɗum comme instant mo yimɓe goni joni o. Donc hulɓini feccere yimɓe quoi. Et en plus quoi, ko Allah addi rafo, hay goto anda ko mandi har. Eɗen ñaagui Allah ittane en ɗum foof, sellina ñawɓe, yurmo, yaafo yaaɓe hen ɓe, ko ɗum woni muhim quoi. Mais yarani, par exemple, deuxième projet mamin lance o, waɗani communication par rapport e premier projet o. Parce que premier projet o, amin jooɗo chaque jour, amin keɓa des vidéos, won wonɓe Dakar. Taw wona an demande ɗum e gars yo mbaɗan vidéo, mais c'est juste ni ɗum comme Paco Leñol, comme Amadou Zo Thiataro, avec woɓɓe, woɓɓe, et plus ɗo kadi old school uji e nouvelle génération ɓe fof, hewɓe jaggi hen. Parce que wonno idée o ko wadde concert o quoi. Mais à la fin, min kayti wadde concert o, min mbaɗi ɗum sur YouTube. Minen ƴettuno oɗon idée parce que avec Zik Melo, projet o wonno ko 20 titres wonno, je crois. 20 titres wonno. Donc, min décide feccude ɗum. Min lance 10 titres, 10 à 11 titres. Après, 10 titres keddiɗi, min waɗoya ɗum après quoi. Mais comme c'est juste affaire o fof ko parno. Waɗino luural, mais à la fin min battindi tan ko nanodirde. Firti ko projet o, ko kokkirɗon ko, kon ustuɓe affaire o? Si, ko min ustuɓe. Parce que gila min jogorno wadde concert nde, nden ko fof fonno yaltude. Avec clé ji, parce que min mbaɗano clé ji kewɗi ni, par exemple, min mbaɗano plus de 1000 clé walla 2000 clé walla amin, so min mbaɗi ɗum kadi amin ganno amin mbawno yeeyde ɗum, mais c'est juste ko min waɗanoɓe concert, min ƴetti plus de 100 et 100 quelques clés, min essaye yeeyorde ɗum hen quoi. Comme mo heɓani sodde clé fof kam, ne wawi yoɓde billet mum, heeɗo projet o, welto. Après so pari kadi min lance ɗum sur YouTube, so hani ni o télécharge ɗum. Ko ɗum wonno idée o. Mais finalement, Allah waɗiri noon, souvent a fewjata rek, Allah ne fewja, mais ko mbawɗa heɓde fof. Mais nde concert o annulé nde, est-ce que nden taw déjà on pewni clé ji ɗi walla on cuwa fewnude en fait? Bon, concert o annulé nde, taw déjà fof koko pari, clé ji ɗi peyntirama, waɗama fof. Mais c'est juste son uji ɗi cuwano nattinede nder clé ji. Parce que concert o anir ko, si je me trompe pas, ko heddino ko hedde 2 semaines. Hedde 2 semaines heddino, parce que déjà aduna o fof tini ɗum. Mais ni affaire o Covid, so mi yejjitaano fuɗɗino. Kam ko le 18 e ley wonno oɗon jour, mesure aji ƴetta. En plus yimɓe ne kuli, kadi nden hay so min mbin amin jeeyi ɗum ni rek, vente physiquement ni tan avec mbeddaji, yarata no foti yarude, parce que oɗon instant ko Covid ne naati, mo fof ne woni galle mumen, pour jeeya neɗɗo ga ko problème. Donc so a wi aɗa jagga place, aɗa ƴetta oɗo lieu ko ɗo yeeyete, donc ma saɗ déplacé ɗo quoi, parce que mo fof waɗa ko dandude hoore muɗum, kadi ko noon mbinɗon enen fof, so mbiye ko yimɓe respecte ɗum. Donc ene jeeya e respectude mesure uji et tout. Ko ɗum tagi ɗum, tagi ɗum annulede. Donc ko wona ɗum, pour bref, e yimɓe ɓenna oɗon ƴeewa question goɗɗo. E holko woni hakkunde Yakar Africa e Fouta Vision? Bon, Yakar Africa e Fouta Vision ko juste collaboration et tout. Donc Dahaba Anne woni oɗo Abdoulaye Anne. Donc on min jogdi contact e Fouta Vision. Donc kanko gila ko ɓooyi, kanko sentir Yakar Africa, gila Yakar Africa suwa andude mo et tout, meɗa genre somuji ɓooyɗi, korka en, genre ji ɗon, ɓe mbaɗatno ɗum e sketch uji maɓɓe, théâtre et tout. Donc bon, yimɓe en partage, yimɓe en jeeyaɓa ay. Donc noon noon, ha affaire o ari amen et tout. Donc min jii ɗum, mais min ganda hol waɓɓe ɗum et tout. Donc parce que wonano problème, parce que wona kamɓe tan, parce que ko nande PPM TV, woɓɓe, woɓɓe, donc ne hewno ƴettannoɓe son uji, en mbaɗa ɗum e théâtre uji, mais kadi game o kadi ko enen ndendi ɗum haydara, donc ha joni ko enen ndendi koye men quoi. Donc finalement Dahaba waɗi min signe, o waɗi min signe, bon, pour expliquande min et tout, ko kanko ƴettanno son uji ɗi, on waɗi ɗumen e théâtre uji makko et tout. Donc o présenti, min mbaddi connaissance et tout, donc ainsi de suite, amin mbadda affaire uji, collaboration ngaji et tout, so sohli affaire uji makko, o aro haalan min, donc min ƴeewana min mbaddi et tout, donc c'est ça quoi. Ouais. Donc caggal ɗum ɗon, e yimɓe jii on jalti, on jaltini production goto woni vidéo moɗon Love. E oɗon vidéo taw, j'espère que, est-ce que junngo Dahaba ene yaha hen walla? Parce que yimɓe jii on instant o jaa toon ko ha toon, et puis temps tournage o min jii des photos ɗum gonɗe mabɓe tout, donc est-ce que eɓe jogui hen junngo? Oui, effectivement, bon, oɗon clip ko kamɓe mbaɗi ɗum ni, pour dire vrai, kamɓe mbaɗi ɗum quoi. Wona est-ce que junngo maɓɓe nani hen, mais kamɓe mbaɗi ɗum. Ouais. Ko collaboration no Omzo wima ni, ko collaboration mo min jogde e maɓɓe. Donc e vacances he, min gonno e tournée e Fouta o, e ɗiɗon affaire aji village uji ɗi. Après noon o wi min yo min ngar Dakar quoi. Donc peut-être ko min mbaɗni ɓe ko e son uji e BO uji mo min mbaɗni ɓe série ji maɓɓe. Donc il a voulu récompenser ça par une vidéo. Donc wi min yo min ngar o Dakar, o waɗani min son Love o. Min ngari, après koye makko min gonduno, fami appartement maɓɓe. Genre ɗo min goni hamin tourni son Love o, taw kadi ko kamɓe tourni ɗum avec matériel maɓɓe e moyen aji maɓɓe. Voilà. Donc caggal ɗum ɗon, est-ce que kañum ko oɗon tan wonno affaire o, walla ha joni ne continue, wonko woni hakkude mon ha joni? Bon, si, si, bon, aɗa andi collaboration hankadi déjà so ariri hankadi nafat ɗum tan continue quoi. Donc ha joni amin gardi contact, ha joni aussi amin mbaddi ko oɗon collaboration et tout. Donc c'est ça quoi. Kala ko min mbaɗa omo tino et tout, donc c'est ça quoi, collaboration nan ɗon. Ouais, c'est ça. Problème noon, téléphone ngaji artiste uji gonata tan koye sonde, coupé téléphone o en fait. Parce que j'espère que fans uji ngoni e noddude en fait, mbiyeɓe koɓe kon occupé. Donc ko wona ɗum ɗon, e caggal ɗum ɗon, en jii code hip hop, catégorie maxi, mix maxi EP. Donc en jiino hen taw no waɗi e on catégorie, wonno ko le 25 décembre. En jiino ene waɗi Authentique pour projet makko Ngata Mare, Baba Ly, Style Shendik, e Mamzo D, Cumu, e Yakare Africa, Beat B, Busta. Donc ɗiɗon catégorie uji wonno ko holɗum? Bon, ko catégorie mix, max wonno. En plus ko code hip hop mbanno ɗum quoi. Mais c'est juste pour ƴettude trophée o, ko vote namdi. Peut-être taw won wonɓe ɗo ɓe paamani ɗum. Walla kadi peut-être ni taw won wonɓe ɗo kadi paami cikkanno vote o rek, c'est juste sur Facebook, mais min e argument am d'après ko paami, ɓe sikki vote o yeki partout quoi. Parce que la plupart mi yii yimɓe won vote ɓe ga, taw wona oɗon place voti quoi. Mais c'est juste ɓe jii ɗum ɗo code hip hop on yaha. Hay sinno wona oɗon catégorie, Joomum ara tawa vidéo Abda MC ne yahan explique yimɓe comment no votirata tan yetto, joomum yetto vote direct par commentaire. Affaire o ko noon wano quoi. Et en plus, alhamdulillah, ko Visa bi ƴettuno ɗum, parce que gaɗɗo ɗum o wiyete ko Kumba Kunjo. Départ mo waɗi ɗum, minen komin amis sur Facebook, o envoyé kam lien o e fof pour tintinde mi affaire o no woodi quoi. Yo mi essaye partage ɗum. Mi partage ɗum ni, mais c'est juste kadi yimɓe won heen ne manqueno famde avec vote on foti yarude ni quoi. Donc, la prochaine fois, so mbaɗi genre ko wayni avant pour expliquande yimɓe fof comment ɗum ni. Parce que oɗo milieu yimɓe ɓuran focalisade oɗon côté. Donc il faut expliquer ha paama no foti yarude ni pour mbawa rewnude no foti yarude ni quoi. Donc holno an ne jiiruɗa e ɗeɗon gueɗe? Bref, mi yii ɗum quoi, mbeɗa manki humpitade ɗum ha 100%. Mamzo ɓurno maîtrise affaire maɓɓe ɗiɗon ma mbaɗat ɗi. Mais mi wona genre côté oɗo mixtape o. La mi anda, parce que ne gasa taw keɓe mbaɗi ko sey ɗum ɗo. Mais mi yii goɗɗo single. Ɗo vote maɓɓe affaire single aji meilleur son o. Mi anda holɗin critère uji ɓe mbasoro pour hokkude trophée o. Mais là, je n'ai pas été d'accord. Pourquoi? Parce que ƴettuɗo méritani. Ouais, je dirais ouais. Parce que aɗa pourquoi? Parce que single ɓe mbi single. Donc minen single amen Love o, sa ƴeewi yalti koye 14 février année passée. Ko noon, 14 février 2021. Single o, o waɗi tour du monde. Ha hande actuellement omo heɗe. Omo cartonne sur TikTok. Et actuellement presque omo yaare 100 000 vues. Comparé e single goto jaltuɗo il y a 2 mois. Parce que ko wuuri ko. Yoɓe pad ha single goɗɗo yalta wuuri ko wuuri ko nde ɓuramo quoi. Ouais, donc là min je suis pas d'accord. Côté mixtape o noon, so min ƴettani mbeɗa wawi wonde d'accord, parce que peut-être no waɗi taw won mixtape uji ɓe ganduɗa hoore ma, bituji ɗi ɓuuri moƴƴude walla wawi taw won critère uji. Bon, toon kam mi contestani no fewi quoi, parce que peut-être, eyyi, parce que toon mi mixtape uji goɗɗi ɗi no moƴƴi, a faami, mixtape amen o kadi no moƴƴi. Donc soɓe ƴetti, je dirais, mi wawa wiide ko ni walla na, mais ko gonmi sûr ko kam woni single amen oɗo o fotani wasde ƴettude trophée yeeso single aji quoi, so tawi ko comparé à certains single aji. A anda so ɗon mérite e catégorie ji goɗɗi ɗi, mais à partir de single o, oɗon mérite quoi. En fait, Omzo, holko mbiyata Koode Hip Hop? Bon, min mbiyatmi Koode Hip Hop rek ko juste, bon, aɗa andi, donc, enen fof jiɗɗen ko rap pulaar yo ɓamto quoi. Bon, mboɗo sikku toon ɓe mbasi pour rap pulaar et tout. Donc, woni affaire uji kadi so yimɓe ne mbaɗa ɗum, so pirti darnaɗo ɗo pour yimɓe aussi, il faut kadi vraiment, wona critique mais ko juste conseil quoi. Il faut gandon ko mbatton ko, pawon ɗum e lawol quoi. Wonda sat femme quoi. Donc, minen min cohlani hunde ko min méritani. Ay minen so min méritani hunde, minen ɗum woni direct, ko licite, licite. Est-ce que fami? Donc ko min méritani walla ko genre ko ala ko leeri, min ngala hen haala quoi. Mais kala ko gandanɗa hoore ma fewani tan walla yarani foti yarude ni, donc aɗa andi yoɗani quoi. Donc comme no Tri wi ni, donc son Love o wasta taw an aɗa andi ɗum, woɓɓe ne gandi ɗum. Donc o yalti gila 2021, gila mars, no février, 14 février 2021. Son waɗi hit gila suwa waɗede vidéo, son waɗi hit un peu partout. Kala to natɗa ko son o hette, kala to jaaɗa ma nan son o et tout. Donc gila nden ha waɗama vidéo ha joni. Est-ce que fami? Son o waɗi, dañi hedde 6 mois no min puɗɗi wadde vidéo. Pourtant so wonano son o ene wuuri, son o ne weeli, walla son o yimɓe ne kiifi ɗum, so waɗama vidéo yahata. Mais o waɗa vidéo même pas 3 mois, o dañi 100 000 vues makko, omon ɓenna. Donc c'est ça quoi. Il faut ƴeewon vraiment son o hol ampleur mo jogui. Et est-ce que fami e lowdi son o, e vraiment durée son o. Parce que son wona nde weeli, non, mais juste durée. Par exemple, aɗa wawi heɗede son o, heɗe 2 mois, 3 mois oppe. Mais par exemple son mo gandanɗa hoore ma heɗama hande presque une année, ene continue heɗede. Donc aɗa andi ɗum noon wawa comparé de son jaltuɗo hanki walla heccanki. C'est pas la même chose. Parce que son o yalti gila 14 février, eɗen hande gone vraiment mois, fin, non? Eɗen gone fin janvier. Donc ha joni son o no wuuri par rapport e son jaltuɗo 1 mois et quelque. Donc aɗa andi c'est pas la même chose. Forcément son battindiɗo yaltude o, kanko ɓuurata wadde hit pour l'instant, parce que oto déjà o hiɗɗi. Mais est-ce que mo dire, mo wad durée o ɗon? Est-ce que mo heddo quoi? Est-ce que fami? Maintien o, est-ce que ma heddo ɗon quoi? C'est ça. Donc aɗa andi c'est pas la même chose quoi. Donc ene gasa wonde taw sa wi son Love o, e woni yimɓe taw ganda titre o. Min jiiɗi kokka min voix e son pour. Waɓen amen ɓe jiita bindi ɓe. Ka jiiɗelam gooto nder ɓenndam, a satti kindi mborani jiiɗanɗami ko jam. Ka ngurdam mam feccere fittandam, mi rokkimama ɓerndam, waɗde tinno ɓam. Giɗo we love ya, mo yiɗa kunde men on yoya. Giɗo we love ya, yoya, yoya, yoya. Kamɓe moɓe jokkitanma son. Kamɓe ɓuuri maîtrise ɗum. Donc jokkite, après ko heddi ko, e mbaɗen ɗum e commentaire uji en fait. Bon, nde o yaltinde, donc ma en gartu e banngal koode to. Donc oɗon son nde yaltinde. Donc est-ce que ko onon trois ɓe fof ngoni? Parce que ne jaaki yimɓe taw ko onon trois ɓe ngoni heen, walla parfois a heɗoto cikkani ko neɗɗo goto yimmata. Bon, oɗon genre style musique o aussi, ko style musique o way noon quoi. Sa ƴeewi instrumental, c'est un peu zouk, afro et tout. Donc c'est un peu doux quoi. Donc namdaki affaire goto mo gandanɗa hono ma si ça. Go fof jogui style mum, c'est vrai. Mais ko juste son namdi ɗon. Donc ɗum tagi go fof respecti vraiment mélodie mo son rokkita to. Go fof yimi vraiment e note oɗon quoi, c'est ça. Donc c'est un peu ça. Donc c'était ça quoi. Ɗum tagi vraiment waɗi son ne waɗi des couleurs différentes parce que sa heɗima no feewi. Par exemple, min no jimirmi ni, e Tri no yimiri ni, en même temps aussi Mamzo. Donc ne waɗi un peu différent, mais ko juste mélodie o et en plus affaire o c'est un peu zouk. Ayi, donc c'est ça, c'est un peu doux aussi. Donc c'est pour cela que, bon, anduɓe ɓe kam, anduɓe voix Omzo, anduɓe voix Tri, anduɓe voix par exemple Mamzo. So heɗima rek ne andi quoi, ne andi o ko o, mais juste mi respecte vraiment les ɗum ɗo. Ɗum tagi vraiment son e tonalité musicale o, min nde keɗimi son nde tellement j'ai beaucoup kiffé. Et avant vidéo ga, nde keɗimi ɗum, ne gas wonta o gadimi nande ɗum koye genre nder TikTok et tout, yimɓe ene challenge ɗum. Mais min nde keɗimi nde juste, mi ɗamini men Triji, mais mi ɗaminaki hen. Ça arrive parfois, quoi. Donc mi anda komi mi woni ƴeewani ɗum e son o, mi anda ko juste no jimirɗon ni affaire nandi. Non, min genre, mboɗo, wona mi andamo, mboɗo andimo finalement. Mais gila e son mon oya, licite manda son ko to, on mbaɗi ɗum vidéo quoi. Big, non, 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 Qu'est-ce qui m'arrive? Qu'est-ce qui m'arrive? Donc gila oɗon e gas mon taw vidéo fof oɗon hen. Mais ko mi wattano hakkille no feewi en fait quoi. A faami? Non, gila nden, gila. Donc gila nden o mon ɗon en fait, mboɗo yiyamo, parce que mboɗo suivi mon ko ɓooyi en fait. Donc e nder hen mboɗo yiyamo, mais oɗo son ko juste tan mi ɗaminaki mo hen quoi. E ene wawi nde on son nde yaltinde taw déjà mi andimo. Mais ko juste mi ɗaminaki mo, mais nde jimomi vidéo ni, mi hettima son plusieurs fois pour remarquede mo hen quoi. Donc wona ɗum ɗon, e caggal ɗum ɗon, yimɓe, hol projet yu gonɗo, mo gonɗon e dow mum actuellement? Yeah. Joni min goni koye après ko min jokti koye amen ko, parce que mi siftina yimɓe, minen jokti koye amen joni. Fof ko minen. En kon joganoɓe. Ouais, ko min joganoɓe en terme musical. Musicalement parlant, ko min joganoɓe. Eyyi, joni musicalement parlant, minen jogui koye amen quoi. Wadde kono maire, wadde joni mi faami kono hewɓe kalis, parce que garnoɓe joƴƴini kam no koye appartement goto bonɗo. Mais seulement ko mi préféré wadde émission o dow quoi. Mais vraiment to bismi kam dow quoi, affaire goto nice ɗon. Ouais, ouais, bon. Mi sikki dow o ɓurata lakkitade wonde libre tan, min mi yeeyi prix, min jaaha dow, mais min kewan kalis. Appartement hane hoore makko appartement joguiɗa, cikana min garani toon ñanden. Yeah. Yo, bon, je disais que actuellement min goni ko autoproduction, caggal Reflet, min jiiɗi ko yaltinde, wona min jiiɗi ni, c'est presque nan, natti ɓoyde ko 28 janvier o fuɗɗoto. Donc ko projet goto composé de neuf titres, taw jiida e bonus track mo min jogori ɓeydude hen o. Donc ces neuf titres là, min jiiɗi ko séparde ɗum, wadde ɗum trois, trois, trois. Donc min mbino ko chaque mois, janvier, février, mars, chaque mois min jaltini hen trois. Aɗa heeɗi kam? Donc après min ƴeewi, min tawi avril o, début avril o wonata ko korka. Donc 28 mars, 4 avril, manda 5 avril wona korka. Donc jaltina trois son, jaltina son uji ma, après balɗe nayyi rewa hen korka fawo hen, yimɓe natte monde goɗɗo. Min tawi c'est pas palpable quoi, manque fewde. Donc min anili, min goppi mars o, avril o, min batti mai. Donc on aura janvier, février et mai. Chaque mois, chaque 28 dans mois, e nder ɗiɗo mois ji mo limmi, chaque 28 dans mois amin njaltina heen trois sons. Donc projet o wiyetee ko 328 messages. Trois o woni trois projet ɗi, 28 o woni date o. Donc est-ce que, parce que Reflet wonno ko Reflet, so mi juumaani, njiinom ko Reflet vol 1. Est-ce que ko kañum continta gayen walla ko jiida ngannduɗaa? Ça a changé, ça a changé, beaucoup changé même. Bon, donc c'est ça quoi, parce que nden wonno ko avec Zik Melo to min liggino ɗum, donc projet ji to gonno et tout, donc c'est ça. Donc ga ko min ƴettuɓe vraiment initiative amen, donc ko min liggiɓe vraiment affaire goɗɗo quoi, affaire goɗɗo, on a changé beaucoup de choses. Aɗa wawi wiide wone son uji taw min ƴettiti idée o et tout, donc min mbatti ɗumen wone son uji ga, mais quelques sons min ƴetti min mbatti ga, mais on a changé idée o, mi changé les beats et tout, donc pour vraiment min ɓeydima liggade ɗum no fewi, no fewi. Amin gandi vraiment pour so yalti kam vraiment wawa wadde yimɓe so mbawa consommer de la bonne musique quoi, c'est ça. Ouais. Donc ko yimɓe ɓe ene mbawi, mbiɗon yimɓe ɓe ene mbawi fadde ɗum e, mais sortiro ko holno jogori wonde? Est-ce que on jeeyat ɗum walla ko juste no lançat ɗum e plateforme uji? Ouais, c'est ça. Donc juste lance ɗum e plateforme uji, donc mamin mbaɗ ɗum streaming, en même temps mamin lance ɗum e YouTube. Donc c'est ça, c'est un peu ça. Vente o wonat tan ko sur ligne quoi. Vente en ligne. Est-ce que aɗa mbawi répétande yimɓe ɓe e chaque fois, chaque mois ji ɗi lance toon ɗi, est-ce que oɗon mbawi répétande yimɓe? Ouais, si, si, wonat ko le 28 janvier oɗo, le 28 janvier oɗo, inchallah, trois sons foti yaltude. Donc e 28 février aussi, trois sons foti yaltude. E 28 mai aussi, trois sons foti yaltude, inchallahu rabbi. Donc waɗi bonus track, bonus track o aussi, bon. Mamin ƴeew tan date mamin lança ɗum, mais on min bettat yimɓe quoi. Donc Momzo, hol a cappella kokkata yimɓe en fait avant? Ah, yaw, ɓe gaddanami beat, mbeɗa ƴakka ɗum. So si ara holo min baw kamum. Du wooda rap, mbeɗa ƴakka ɗum, mbeɗa wakka ɗum, mbeɗa fija ko ɗum. Rap si woni signe, mbeɗa jala ɗum. Aran yumi gaño, mbeɗa fija ko ɗum. Am dini fori eɓe gandi ɗum, yeɓe mbatta ɗum, mami waɗɗo go ɗum. Hasi daga du hewde nder rap rim. Ɗum tagi rapperuji heɓe kalkima, aɗa takka, aɗa fewja, aɗa masla, aɗa ñirta. Hala mbaɗa heewi temi jofakima. Yen hoore ma no mi namdakima. Usu dili seeɗa goto jalananin ma, aɗa fewja, aɗa watta, aɗa masla, aɗa arta. Mofti ñeñe ma hay goto jalananima. Namdi ma ɗo waw taki ɓe liggiɓe. Liggotomi ɗo ndenki ɓe tigiɓe. Goto waw bu sabu mi jagiɓe. Gakki ɓe ɓitta sabu mi heftiɓe. Lami foto se sabu mi liggima. Lemoni mi yero sabu o hortima. Yari goɓe ɗiɗa hoore mo weltima. Gittinemi jay sabu mi soppiɓe. Taƴi fo boni fo boni fo ko laamu goto. Ko so boni holmo boni boni ɗum ko neɗɗo goto. Waɗi violence waɗi haare yimɓe ndengi guppi goto. Police nana holko fadi oppi barre rudi goto. So wuro ngo natti sirde koye foftade ne jari. Foftade ne jari. So gumɗo watti yiide ma andu ko hitere nafi. Ala boni ɗum eta ene ndaar. Eta ene ndaar. Police nana ndaar. Police nana ndaar. Te yimɓe ne maayi. Yimɓe ne maayi. Hay goto haalani. Hay goto haalani. Ko min ñoƴƴaaɓe. Ko min ñoƴƴaaɓe. Ko min hiɓɓaaɓe. Ko min hiɓɓaaɓe. Ko min ɓittaaɓe. Ko min ɓittaaɓe. Hay goto haalani. Sala ɗum, sala ɗum, sala an goto, sala ɗum, sala, sala ɗum, sala, sala ɗum, sala an goto, sala ɗum, sala, sala ɗum, sala, sala ɗum, sala, sala an goto, sala ɗum. What's up, man? 28 janvier, inchallah. Yeah, donc mboɗomi heen affaire Télé Mbedda nani en, donc Télé Mbedda nan ɗo e pour Mauritanie, pour rap, pour hip hop. Donc ko wona ɗum ɗon, e hol konngol ma cakkitingol, parce que minute aji meɗen nana gasa en fait. Yeah, konngol cakkitingol, bon, sona yettude mon, Mamzo, Obama, déplacement, tu vois, mbiyat ni tan ko arede ɓuri sadde quoi, nda saɗa faami quoi. Donc on est fiers de vous, min beltima mon, et puis on vous suit, hein, on vous suit, job mo gonɗon e wadde partout, partout e rap rim o, ko soutien vraiment, ko affaire goto mo ganduɗa hoore ma, ne wawi apportude beaucoup de choses, beaucoup de choses e nder rap rim o. On vous dit courage, tinnoɗe. Donc ko wona ɗum ko, je salue nos fans, amin calmina fans uji amen, amin calmina aussi soutenooɓe amen, tu vois. Amin salmina wonɓe caggal amen, ɓe ganduɗa meeɗa oppude hay saaha goto, tu vois. Amin calmina nos parents. Et voilà quoi, kala mo ganduɗa hoore ma ne yiya hoore mum e Yakar Africa, shout out muɗum. Amin mbiya mon yon pad projet garowo, ce sera du lourd, inchallah. Après mi rokko Umso, wayno après mi tottuma, prépare na kam a cappella goto en fait. Bon, juste aussi ko weltade aussi, weltade aussi en fait, déplacement mon, Télé Mbedda, donc big up à vous quoi. Donc mbaɗɗon ko aussi, donc c'est pas facile quoi, c'est pas facile. Donc déplacement et tout pour arde vraiment yiide artiste uji, rappeur uji et tout, pour vraiment wuurnude game o, wuurnude hip hop o, parce que sans émission, sans haydara, donc on on peut dire que rap o mayat quoi. Kadi kala ko wawi wonde aduna tan neɗɗo ken waɗa. Donc sa yiyan tan ñihlooɓe, motivoɓe tout, donc aɗa wawi découragé ni goppa quoi. Mais ko mbatton ɗo ko motivation no fewi. Parce que si yimɓe jiya oɗon invité yimɓe un peu partout et tout, donc vraiment ça fait plaisir quoi, ça fait plaisir. Parce que artiste o wawa exprimé taw onon garani. Donc ko woni e ɓernde makko o wawa yaltinde, o wawa haaldude fansuji makko. Donc vraiment ko opportunité goto mawɗo, opportunité goto mawɗo pour haaldude fansuji mum, lancer projet ji mum et tout. Donc kala mo andano vraiment so yeeɓi ɗum ma andu ko gonɗa e dow mum. Hay mo wona fans ma no wawi yebde émission par hasard andu ko gonɗa e dow mum, c'est ça. Donc vraiment courage et bonne continuation inchallah. Hoto keppe, hoto kaaɓe inchallah, fof ma moƴƴu quoi. Ko seeɗa seeɗa rek. Ɗo noon ne muusi seeɗa quoi. Waɗa andi oɗon jeeya peleñaji, affaire uji ɗon, parfois émission ngaji ñanga seeɗa ha découragé ɗon, ay tout, ay contretemps ji artiste uji et tout. Donc amin gandi koye amen quoi. Ma jaafo ɗon no feewi. Donc c'est ça. Donc vraiment un grand merci. Donc amin remercier aussi fans uji nangunoɓe gila hanki ha hande arani, e fans uji hande, e fans uji fotɓe aɗo janngo so Allah jaɓi. Yakar Africa, yeɓoɓe Télé Mbedda. Donc on mbiyama yon continue like ude, continue abonnade e partage et tout. Donc ko wona ɗum, on calminama, on calminama waɗoɓe commentaire uji ɓe kadi, oɗon mbiya courage quoi. Vraiment ko mbatton ko mbaɗe, après mbaɗen avis ji moɗon e nder commentaire uji mbindon. Goppon tan nice, cool, top, laaɗi affaire uji quoi. Parce que Mauritanie ko ɗum ɗon ɓuuri hewde e commentaire uji meɗen. Donc ko wona ɗum ɗon, eɗen mbiya kala jiɗɗo jokkodirde Télé Mbedda yo waɗ 49 73 60 77 walla 49 10 08 07. Donc ko wona ɗum ɗon eɗen mbiya, avant eɗen mbayno, eɗen mbiya Koode Hip Hop, ko ɓe mbaɗi ko en fait, min mboɗo yaade e mabɓe. Parce que mboɗo yaade e mabɓe banngal holɗum, ko ɓe mbaɗi ko, ko affaire goto mabɓe poti organise. Mais so ɓe organise, organisation e dow indam min o, organisation yo ɓe organise ɗum normal, so ɓe mbaɗa hunde, yo ɓe gandanɗa hoore ma sensibilise yimɓe, ɓe ganda yimɓe ganda holno votirte, ɓe tintina artiste uji, ɓe gandina ɗumen, kañumen kadi paama, mbawa explique ɗum fans uji mumen ɗi. Donc mais ko ɓe mbaɗi ko e catégorie ji, parce que mbiɗa nana yimɓe ɓe critique mbiya Paco Leñol fotani ƴettude ɗum ɗo, e Yakar Africa wi single o ɓe to méritani, en fait laaɗi affaire. Donc pour la prochaine fois, ɗiɗon affaire uji fof yo ɓe darto ɗum no feewi, mais ko ɓe mbaɗi ko, ko affaire goto, min mboɗo wiyaɓe hen e banngal am, min mboɗo wiyaɓe courage ko ɓe mbaɗi ko, ko heddoro tan ko yurtade, e ko ɓe mbaɗi ko kadi weeɓani en fait, kala ko mbatta première fois, ma waɗne yimɓe, ma yimɓe, ma wonne jiir ɗum. Donc wona ɗum ɗon, eɗen mbiya, affaire kam ko courage, donc vraiment emin jaade e mabɓe, wona ɗum, waɗen passe passe micro en fait. A cappella quoi. Yes, ko en dappat walla? Ɓe jaɓanimi kono mbeɗe bonumi keke. Kono yumma mi yalaki respect. So enquête aji gasi yoɓe gandi le suspect. Kono nanguetaki innocent ene takke. Mi wona avocat. Defande ko goto. Ɓe goɗɗi level am. Min to gonmi komi goto. Imbécile mi fondiraka wonde top. De ko Allah jeeyi top. Gene waɗi mi le top. O yakari jiɗɗo jaggude fekuji pompe. Jiɗa ko heɓde buzz dame amede konge. Star FM mbaɗa mbaɗa mi gemiɗo hooram, mi gemi tagani hooram talani simmi min jaram no niggas komi abes mi gemmatama sabu ka heres. Ok, ok. Yeah. Je l'aime à la folie. Je n'ai pas dormi toute la nuit. Yeah. Night and day, je pense à elle. Ndekete yo ko cehilagal o nangiri mi. Yeah. Jamma e ñalawma mboɗo hoɗe mi jaadma. Ɗo ngonmi fo hakkilam naneyma. Ne laaɓi mi tigi ko mi jiɗɗo ma, ko sabaro que ta mi chance de place ɓernde ma. Appel, SMS ndiyami maskoɗa. Openam haala amitié min mboɗo yinma. Amatuma temps budul temps buy dem si yow. Sama mbëggeel ci yow chaque jour di génn la. Yow wax ma lu tax ma lay xoolee. Bëtu nobel nga may friendzone. Wax lan nga gis ci keneen lu nekkul si man mi. Je suis dans la friend zone, friend zone. Lu tax nga def ma nii. Je suis dans la friend zone, friend zone. Yeah, friend zone, yeah.